ayaw PIINDITV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka altine hande caggal balɗe ɗiɗi nde min koccodirani moɗon ko yewende tan min dañi ɗum noon goto fof salminama inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppoye Sénégal yuppoye aduna o foof ha jaam wawa artude oɗo refi wawa hollude en caggal no subaka foof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye e wonde banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba debbo pullo salminama a salmitama e subake kadi a yewnanoma caggal balɗe ɗiɗi en kuccodirani e bandiraɓeɓe kono kadi en dardaki minima ko salmindemo e yettudema kadi e jarnudema e widema tan altine moƴƴo malaɗo hankkadin altinari darde nde kadi fuɗɗitima ɗo ha balɗe joyi so Allah lamɗo jaaɓi eɗen kuccite bandiraɓe kono aɗum Aissata ko salminde dendagal hammadi hunare naɓe kala e kuuɓal wuuro men ɓe ganduɗa so yi ha fotoro ɓenni walla gueƴe ɗe ɓenni kiraɗe kirtama machallah yummiraɓe kuɓatteleji ɗi e ballal Belli Mbodj mo ganduɗa ene jogui toon fil machallah télé ɗi fof galle ɗi fof branche hen e on tuma o wawa ɓe mbawa darden ɗum ko kala jamma mbo Allah addi toon to hammadi hunare wadde en calminatɓe kamɓe yummiraɓeɓe babiraɓeɓe sukaɓeɓe miñiraɓe mawniraɓe sehilaɓe surtout ɗum ɗon noon ko jettor mawɗo mo jetteren fewde e Belli Mbodj toon to hammadi hunare ko wona ɗum ko caggal yettude Allah ko julde nabi Mouhammadin ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam ko yettude jinnaɓe men ɗiɗo yettude hettiyankoɓeɓe kala hono no kala subaka no mbiɗani ko wiide yimɓeɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hande jahandeji leydi Sénégal e oɗo subaka hande ne wayno ko ɓuuri ko hen hewde moni kala Aissata ɗo tolni tan ko ɗon tigui nayori no kewɗa wiide ko ɗum fandal muɗum non tigui jayde l'observateur udditadama jayde groupe Futur Média ene wayno arti koye ngal ɗo kuulal ko wiyete loi d'habilitation mo ganduɗa kay hoorejo Macky Sall heeɓino ɗum toon to assemblée nationale manam lebbi tati ɗi ganduɗa ɗi mo wawi ƴettude peeje tawi o disnaki Samba kono kadi walla Demba ɗon loi noon ne wayno de Aissata ari tigui e mayirde muɗum manam e gasirde muɗum kono kadi e hol janggo oɗo état d'urgence gonaɗo saabi noon jayde wi ko hoorejo Macky Sall o saaha hande nana woni e miijoji kono kadi e sifaji hani e hoore uddude saabi noon jayde wi hoorejo Macky Sall ma kay haaldu e Sénégal naɓe e ko fayi arde kono kadi ɓe ko litti wonde on ɗon loi d'habilitation de ene wayno mawo yewtide kono kadi mo faɗa toon to assemblée nationale e ko fayi arde woni ko jayde fini dawri e oɗo subaka hande jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde arti ko wiite ha joni dépistage manam tan de ko yewti ko e ƴewde ñakkude yimɓeɓe tawi noon koko noddirte hono ka contact woni yimɓe ganduɗaɓe hande ko sikkaɓe kay ina memodiri e ɓeɗon rafaɓe e mboroso covid 19 jayde wi noon ko laamu ngu walla mbiyen état o de o saaha hande woni koye ƴewdo gam peeje goɗɗe woni kay état test une autre stratégie no jayde windiri o subaka hande docteur Malick Diop noon mbo AFP holliti wonde de oɗo saaha hande feere ɓurde mantinade ko yetti haɓade o mboros covid 19 koko noddirte hono confinement total jayde vox populi nden ɗon jayde ari koko yetti on ɗon mboroso coronavirus jogogal muɗum woni komo ganduɗa khalife général de Tijane hono Serigne Babacar Sy Serigne tigui Mbaye Sy Mansour walla Serigne Babacar Sy Mansour tigui so tawi mi jumani inde de kañum tigui ne wayno suuti konguɗi e subaka he e nder ndeɗo jayde vox populi so wiide wonde de laamu leydi Sénégal koko roti golle gam haɓade o mboroso covid 19 o suuti hen konguɗi jajji so wiide makko de ne wayno so tawi kay wonde ko neɗɗo mo ganduɗa o ko battaɗo hakkille walla baɗa jogaɗo tigui jorto fotani wadde démissionné tawi o saaha hande ko won goƴe mawka oɗo saaha hande ne wayno ina joopi ɓesgu ngu kanko noon hono Serigne Babacar Sy Mansour o suuti konguɗi so wiide wonde ko laamu ngu ne fonno wiide ne fonno haalande Sénégal naɓe gonga wi ɗum gande kono kadi paame o mboros coronavirus de ala safara ɗum ɗon noon ko rentade tan walla heddade on ɗon mboros kono kadi o arti kadi rentinde laamu ngu so wiide wonde laamu kala ina foti rentade ne wayno o wadde konguɗi muɗum hani e juuɗe muɗum e nder jumaji leydi ndi saabu noon omo arta hen ko ɓuuri yajde so wiide wonde l'islam de wonko yamiri e nder jumaji ɗi so wiide wonde yimɓeɓe poti kay ko dardade walla bo e saaha juulal jayde libération nden ɗon jayde ari ko e fannu goɗɗo e oɗo saaha hande ko wiite actualité to banggue ha joni keɓal kame keptal leydi hani e coɗgol muɗum jayde wi noon ne wayno de oɗo saaha hande ko gueɗe kersiniɗe yiya e yogo e nokkuji jayde ne arta hen so wiide wonde de ko tolni e 3 hectares ne wayno kañum de
hokkirano mo ganda ko goomu walla mbiyen société biteɗo Sedima ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de no wayne foof noon tawi aladi ko rewi e lawol e fanno Charles Adad on kadi kañumne heɓino ko tolni e temedde ɗiɗi e jeeɗiɗi hectare kono kadi ala ko rokki ɓen ɗon remoɓe woni paysan ji ɗi ɗon so wona damurde ndi ganduɗa ndi mone mabɓe kala ko ujunnaje 4 e koppareje CFA woni ko rokka e ndin ɗon leydi goɗɗum ko tawete hen ko dokkal ko tolni e temedde ɗiɗi e capantati e jeegom hectare toon to ladde e joñande ko wiyete forêt classé mbo Bandia tawete ko e lawol fewde toon to Mbour ɗum ɗon noon jayde arti ko on oɗo société biteɗo hono ciment du Sahel kañum tigui ne wayno hokka ko yutti on ɗon fannu kono kadi ɓe gasi toon canal mo ganduɗa o de ko canal mawɗo no fewi jayde fini arti e ko yutti on ɗon fannu e o subaka hande jayde las quotidien o subaka hande kañum ni arti ko yutti ko hande o e kelgol nde jeere witende Sandaga tawetende e ɓerde wuuro lamorgo Dakar jayde wiide oɗo sa hande de jay manam jeere nde de ma hele ñande aljuma paaɗo kono tan de ina waɗi ko yutti ko e saliɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe toon ene jeeya ko letti wonde de ko tati memata jeegom nden jeere heletaki kono kadi ɓe ganduɗa ko Serigne Mountakha kañum de ne wayno oɗo sa hande ina yaaɗi tigui e ko yutti ko e on ɗon fannu saabi noon hawnude dendagal yimɓe lundiɓe e ko yutti ko e kelgol ha e geggol ɓen ɗon yeeyoɓe toon to jeere witende Sandaga ko jeyde enquête loski nden ɗon arti hande koko yutti ko e konngudi goɗɗi ko fate banggue alhaali diine koddigal muɗum ɗo e leydi meɗen Sénégal ndi witande o sa hande ina wayno de ko gueɗe goɗɗe coyna hen yimɓe noon garti hen so wiide wonde biyoje bonɗe hani e konngudi ganduɗa ɗi hande ko cutateɗi fewde e yimɓe mantiniɓe to banggue diine haɓernoɓe muɗum kono kadi e salade wona yimɓe birne e guinale sababude wonde ɗumen hono ɗoftiɓe laabi goɗɗi kono kadi ha joni e konngudi ganduɗa ɗi ko konngudi kantoreɗi kalteri e dow plateau ji télévision leydi men Sénégal jayde witande ko koddigal ngal ganduɗa hande ngal de ina muusi no fewi ɗo e leydi men Sénégal fanniyankoɓe to banggue yimɓe ene wayno de gaddi hen jiyande mumen hono Pape Serigne Silla holiti wonde de o sa hande ko sattere mawde kono kadi eko witte ha joni ko biyoje bonde woni ko yilli leydi men Sénégal oustaz Alioune Sall suuti en konngudi holiti wonde de alay sago organisation woni tan jubbude nde yurnete ha tengti e jewte jubbinteɗe e nder ayawuji kabrirɗe leydi men Sénégal jayde coftal balle stade uddotodama ko noon tigui nden ɗon jayde e oɗo saha hande ko photo mo ganduɗa ko Lionel Messi Karim Benzema yomo ganduɗa ko Casimiro ko toon to Real de Madrid fettata jayde witande ko Barça o saha hande ina wayno de laaƴi no hannirta ni toon to Liga Espagnol kono Real Madrid kañum kam ina jokki ina wayno tabal muɗum fewde kay e ko yutti ko e lamade toon to Espagne kowna ɗum ina tawe hen toon to Angleterre toɓɓe ɗe ganduɗa ɗi ɓe poti kay ɓeydu ɗum kono kadi e victoire uji woni polgu hani e bituji ene wayno de ko record aji jeetati woni ko fadi ɓeɓe ganduɗa ko le Reds kam e bando mbo Sadio Mané no jayde wiiri ɗum ɗon noon ko yidde wi tan caggal nde ɓe ƴetti on championnat ɓe keddora ko wiite ko hono record manam wadde hono ko yoga e club aji mbaɗani toon to diwan mbo Angleterre ne wayno ko ɗum ɗo woni ko tongunoɗen e kelle gadani Aissata Ndiaye e oɗo subaka hande noon tigui Amadou udditen ko eɓɓore wonde woni banggal gueɗe rendo gueɗe rendo noon Amadou hande ma haale gueɗe ɗiɗi ma haale ɓe ganda kamɓe goni ɗo e Sandaga aɓe dokka délai ha tati lewru gam ɓe mbawa ummade ɗon ha ɗo ɗo ganda kañum woni centre commercial gonɗo ɗo no Hele woni marché Sandaga o Hele fewndite ɗum ɗon noon ɓe jaɓani kono kadi ma en gari ko ganduɗa Amadou hande ko jiiɓore ne wawi wiyede jiiɓore ƴewtinade e banggal aduna o walla mbiyen e agoyaji ɗi saabu hande woni ko ganduɗa yete hawnima saabu so yeehi ha neɗɗo yete wasi fittadu mum wiyama wona julɗo wiye ubbitake e guenale julɓe ɗum ɗon hande ko jiiɓore mawde so neɗɗo kadi yeehi ha yete woni yimɓe ne mbaɗe invité e téléji tawa ko kalata ko ganduɗa ɗum e banggal diine ɗum ɗon ni koko foti ƴewtede kono kadi Amadou ko ɓuuri ƴewtindede woni hewɓe wonɓe hande e aduna o ane haala yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe mantiniɓe ina ƴetta konnguɗi ganduɗa wona konnguɗi pewɗi ina pawa ɗum e dow mumen beele wonɓe caggal mumen beele ɓe ko sago mabɓe ɓe gondi beele ɓe gondani sago mabɓe ɗum fof woni ko ganduɗa Amadou ko jiiɓore mawde ƴewtinani hande e nder aduna o ko noon tigui Aissata ko hunde ganduɗa nde ne foti haalede kadi leere e koye bandiraɓe
sabi hande Sénégal eden gandi Sénégal hanki e mo hande o wonani gotum Sénégal hanki ene wayno a wawa andude o ko julɗo walla o wona julɗo ɗum koto terme to banggue ko wiyete ko moni foof ko rewi walla ko yakori woni ɓe ganduɗa ɓe ko bandiraɓe men catholique ɓe ganduɗa ɓe ko julɓe rewɓe diine l'islam nden e jamonoji ɓennuɗi a wawan ɗum andude mboɗo heewi wiide e Sénégal ene seeta leyɗele kewɗe to banggue on ɗon fannu kono ɗum ko nden wonno mais wona hande saabu nden aɗa wawi andirde neɗɗo o ene wayno o wona jakoriɗe ngol ɗo lawol walla oɗo diine koto banggue inde makko walla to banggue ha joni jogademo kurus walla jogademo chaine mo ganduɗa ko croix ɗum koto banggue diine ceertuɗi kono hande ko ɓuuri ko hulɓinade ko ɓe wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ɓe ganduɗa nde pini subaka fof ene kuccita funnague eɗen juula tawi enen foof a yakar nde ko wotere destin o ko goto ko rewde Allah e kadi aussi e tampande diine o ko ɗum wonno fandare nde kono laabi ɗi hande celti ɗi gaddi probléme a yiyat ɗo ɗum ɗon kadi mbi sikki haalnoma ko ɓenni ko neɗɗo invité e plateau télévision wonay défendade leader muɗum manam neɗɗo mo yakori wonay tekkinde ɗum haala ko wooti e makko en même temps aussi o haala ko wodani e makko te kadi taw ɗin haaluji gontata ko ñiŋoje e jogo yimɓe ganduɗa ɓe kañumen ne cuwa invité taw ɓen so invitama e on tuma kaala sous forme maniére mo ganduɗa goni koye jabtade gadiɗo rewɗo ɗo e on tuma noon dérapage waɗa c'est à dire ko guɗita to walla neɗɗo haala ko andi ha haala ko anda e on tuma wawa memde goɗɗo o ɗum ko hen banggue goɗɗo o ko yimɓeɓe natti hulde Allah yimɓeɓe natti hulde laamu yimɓeɓe natti hulde hay mayde saabi e jogo e konngudi pilñitiɗi ɗen nano yimɓe ne kala ɗum e yogo yimɓe ganduɗa ɓe ko tampanɓe diine yogo yimɓe ganduɗa ɓe ko tampanɓe aada o mbaɗi foof ha Sénégal hande daari e ɗiɗon lawol pewgal ha yogo yimɓe ene ñembe e on ɗon fannu ɗum ɗon noon so tawi ayi leydi yettima ɗon tan jogo kolhuli ganda to ndi fayɗo woni ko moƴƴani so tawi en tout cas fewnitaka saabu ɗo to gonɗen ko lavage de cerveau foti wonde ɓiɓe leydi ndi foof e mbaɗi kuuɓal wonɓe e nder hay caggal leydi ɓe ganduɗa jotiri ko wadde ɗen ɗon gueɗe kawtoriɗe wadde mbiɗa sikki tan en tout cas sa daari hande mi sikki en ɓooyini haala ɗum hayso wona e oɗo plateau mbiɗen wonde sa yi guerre mo ganduɗa o waɗi hakkude outiji e tutsi ɗum ko toon to Rwanda 1994 ha saabi fodde 200.000 morts temeɗɗe ɗiɗi ujunere neɗɗo mayɗo e nder saaha goto wonno koye lewru avril e nder lewru wotoru tawi 200.000 neɗɗo mayi waɗi ɗum ko haare leƴƴi waɗata ɗum ko haare diineji ɗum woni hande ko woni e aduna o donc Sénégal en gari ha ɗo eɗen poti rentade yogo e gueɗe ɗum ɗon noon il faut laamu ngu ummo hen fawa hen kuule mantiniɗe noon tigui Amadou nden haare leƴƴi ummaki ɗo ha joni saw so ƴewama leyɗele taariɗe men ko way noon ene woda toon kono ko majjere saabu yimɓeɓe mataw jahata ko poti ko yaadene ɓuura finde kono way kono yimɓeɓe goni koye yaadene ɓuura majjude saabu ko ɓuuri hen hawnade Amadou woni neɗɗo julɗo wasde fittadu mum wiye wirnetake ceehe ganduɗa ko ceehe julɓe tene woni juulannoɗo te hande julɗo so wasi fittanu ƴewete ko beele ene juulanno Amadou kono so tawi ha julɓe mbi oɗo jeeya ko ɗo walla jeeya ko ɗa wirnetake ɗo ɗum ɗon hulɓinima hande hoto diine wo suuɗi hoto diine wo woni ɗum ɗon fo hande hawnima Amadou banggue goɗɗo woni ko yeeyoɓe to marché Sandaga kamɓene ɗo joni ɓe tottama aadi ndi woni tan ɗo ha 3 lewru wiideɓe yoɓe gumma ɗon ɓe paya to ganduɗa ko toon ɓe mahana to yete gam ɓe mbawa liggade to ligguey mabɓe no hannirta ni kono noon Amadou weeɓata saabu koko ganduɗa yeeyoɓe hande kala gummiɗo faade Dakar soɗoyde jahata ko Sandaga yimɓeɓe goni ɓe jiiloyaki hande yeeyoɓe to banggueji ɗi nawaɗo hande ko ɗum ɓuuri addande caɗele ɓe ganduɗa kamɓe goni yeeyoɓe te ƴewtidama oɗo batimane Amadou wona ko siri ko noon Aissata egginde jeere ko jiiram hen ko foof ene wayno ko ɗum caɗele mawɗum jibinata ɓiɓɓe leydi ndi soit kamɓe yeeyoɓe soit aussi ko kamɓe sodoɓe saabu kande jeere eggina hono ko wayni heewi wonde koko wonno ko gotel ko serde ɓeɗo payto ɓeɗo payga wontanma ganum an codoyo o kono kadi sa yi wayi ni laamu ngu ne andi ko waɗi ko eɗen gandi ko probléme wonde e ndeɗo huɓere nde ganduɗa hande ɓooyi ko duuɓi hande capanɗe kode maaha te en ji état o manam gonka hono nden huɓere nden noon accude ha huɓere yana yimɓe est ce que dégâts o ɓurta ɗon aussi donc mi sikku ɗum woni ko laamu ngu faami ko pittali ɗi ɓuuri jojjuɗi par rapport e ko yewti ko e jeeygu yimɓeɓe walla e keɓata hen ko ɗum kadi kamɓe wonɓe toon ɓe ɗum ɓe ponno andude ɓe sikki fotani wadde calogol saabu jii ko ina tolno hande e duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati laamu ngu haalino wonde woni koye projet goto pour maade ko wiyete ko e jeere yanje beele kamɓe ɓe mbawa wonde toon e on tuma ndega jeere liɓe walla nde huɓere liɓe wawa matede e on tuma so gasi ɓe mbawa artude ga hen te kadi ɓe sikki toɓe gummiɗo e to payɗo foof
koye nder Dakar par ce que ɗo maha hande ɗo fodde temedde joyi cantine nan ɗon woni nokko biteɗo centre de course eɗen gandi woɗɗani banque BCA o woɗɗani RTS ko noon kadi en même temps woni koye centre ville heddi noon ko caɗele mawɗi en tout cas ma goot kono kamɓe nani ko laamu ngu wi ko waɗat ɗum heddi ko kamɓe wonɓe ɗon ɗo jeere nde ene gasta eɓe keɗo ene subaki yoɓe tigiri bagasal mabɓe seesa ɓe jaato ɓe mbiya yoɓe jaato ɗum ɓuuri wonde teddugal wamma ɗum laamu haɓotako aljuma woni ñande tati lewru ndu bulldozer uji koko garat so gari goƴaka ɗum ɗo ne waɗi bagage goƴaka ala bagage so gari koko pitara ha laaɓa te ala ko jomum wawi hen wadde yoɓe gaccu wiide ɓe mbaɗa résisté manam dartade laamu saabu laamu ene wayno ko Allah hokki ɗum doole te ɗum ɗon foof koko ganduɗa tan Amadou koye intérêt mabɓe kamɓe woni te hande so neɗɗo andi so yeehi Sandaga tawata toon jeeyowo to tawata yeeyoɓe to ko toon yahata il faut kamɓe ɓe ballita hen laamu ngu ɓe ballita hen koye mabɓe ɗo ɓe goni fof ma yi arsuga mabɓe tawɓe ɗon Amadou ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jaydeli moɗon ko rokkude won aadite gongol so Allah lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jammi kisal ko bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Masali heɗen noon e banggal caméra o ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi